non kay yo ebdi son wi yo onon bien fus gasi wala yo awo deuxièmement dajjit wala ndejiti yo troisièmement yo burjit yo wano bakh wad السلام عليكم وادي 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 مامي ولا ما كاي اواوا سلمين تقلنا نارو جمبن بما وادي مسلمان وادي هذا ما قلتوني tarhil waduh nggak ngal wala ajma anani ngal legal walla nana ngal legal hero madamma ngal legal member andum ko legal koreja walla ko legal koreja wai ay boy halan dama bonne daga dara hakun men anani walla nana fenani ke korken ngel ko feni kono hol pendo min est ce que feni mbimam ko koreja men gondo en mbiya kam ala namdu ko koreja man wali aran ko dirma andut joni aran dum do foko haali juut mino mbere andi mina ma ni mbawa yewtude ko juut asaka kino comme penawde a jaram ma bi en bi non inchallah joni wali hol ko addi men do andi ñandoni wali hol ko addi men do ñanda wadi mina ma enen jodi geli 2 semaines micro mbed wona noddi men bi men ñande ne jito en ket no wenno peka wona micro mbed wi no men handi inshallah le 16 ko tarhil aw joni hor ko addi men do wali mino manda anta mandul walla manda joni wona binda ko le 16 ken arab tarhil ew joni ko mbatten ɗo woni ko addumen ɗo en hollum hakkude Allah nganda non mais ɗum ɗo ko lawol walla wona lawol yimɓe liggido ha minama ko mbaɗi répétition mi mbaɗi fof en mbaɗani répétition aji alors ki waɗani répétition ɗum ko winda ɗo hen sensibilisation e hollum projectement projection film concert aɗa ɗum kay wona concert winda ɗo ko 108 stop 108 stop 108 Allah goɗɗi fenan wona stop 108 winda ɗo stop ala do de ala do ala nanga donc sensibilisation ko do fen kedi holto nani 108 stop 108 on do fend no wala fenande ko min jangum ko anglais dum do ko français esen nande pesa ha wa famude joni or ko kalda e 108 or ko kalda e 108 ay daling halane ko ala hala ten kay ka kangar walla rando oh ja eyo joni ja or ko halano ginnane 108 108 majjan 108 moƴƴani ayo ɗum to yimɓe fof no gandi
ala yimɓe kay wonene ɓe ganduɗa wona wonene mbaɗa ɗum e poso ɓe ñiɓa ɗum yimɓe kamɓe ɓurma andude hakkudaga Allah kamɓe ɓurma andude kono jarani crise sohlani crise yimɓe goni ko yewtude aɗa andi min horam ne muus horam mbeɗa andi kono saɗa holni a famat eyyi mbeɗa faam joni min o joni somi nangui joni 108 joni mi yiwima on jora aɗa ko exemple sa yiigam mi yiwima war ses aɗa mi wiyani mbaɗa yiwma ko exemple jeɗum rokkude hokka exemple o e neɗɗo goɗɗo koy ko woni reedu sa yiigam Allah yoni moƴƴi c'est bon mbaɗa annumaɗo wuɗi ɗamgal joni wadde ko cubballo kay ko ballude komi cubballo kay joni holluɓe ka cubballo holluɓe ɗon woni subalɓe Allah bismillah gago yara sanga do esate jannade gal ko cubballo de ko cubballo or jokkir c'est bon or jokkir so ɗum ara tan aɗani wiyatma woppanam ɗon woppu ɗon baguel sila ko fanga saga ne jonta mi jinne fogo mi fogo min mbari jamma tarhil jamma galɗo 108 moƴƴani gacce yarde kay loggude kodde ɗum moƴƴani baba mbino goppe jogade 108 moƴƴani dagiraki yimɓe fof min gon ɗum noon waali joni holko conseil ta sukaɓeɓe joni waali min o il faut mi haada hunde seeɗa e sukaɓeɓe stop sukaɓe mawɓe fof kay 108 kay walla 112 moƴƴani hay goto sou 108 moƴƴi koye waɗi ɗum miswi so dañi sa dañi so neɗɗo dañi subaka law sa dañi hay sinno kay ko librel tawni juuɗa aɗa taƴiri ɗum 108 walla mburu sa dañi hani cooda loccori ma mburu nogas beer doosa hoore ma aɗa andi wonen yimɓe doosa koye mabɓe hawno an tan min Allah gonni fen an aɗa kono ma ande mbeɗa ñamtio so ɓeɗo ko ñamde nguru ɗum ɗon wona haaju ma joni bandiraɓe ko ɓuuri raɓɓidde haa ɗo tan 108 moƴƴani wona ɗum kalannomi de woppam am jokkire haɗam ñande fof ɗum aɗa andi wullanta hooram somi fuɗɗi hunde holto jokkide ok bandiraɓe onon gandi enen pori liggade koye men woni holɗum cukkuɗen aɗa wawi wonde cukkuɗen taw ko hakkille mawɗo 108 ko jogorɗa 108 sa joguinomo bic e crayon e cahier e nder poche ma aɗa janngoya mi wiya waɗi woppam mi gayna haɗam ok a ƴetti a mahli kam ga aɗa janngoya anani dey sa mawni ma dañi ko yimɓe ne ƴewori ma dañi nafa jinnaɓe ngam ko jokkitan ɗomo tan sa yiɗa yaaf wona question mi yiɗa alan joni koye deƴƴi muhim enen fof mbiyen stop 108 joni moƴƴi eɗen jippo comme jiŋowo ka waɗɗum jiŋowo mani mbattuɗa yimmude kadi hande sa yimi tan wimat joni yim bisimillah guille yakko daŋe ami
Gilio kundangi angi kogeli no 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 kogeli no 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 eska angi na no eska angi na jagno angi ni ganga soyi. Merci. Merci. Jom nan kello man politique baba